Yogirete kandare hayo usmanare Usman Camara jiiɗo leñol daraniɗo ɗemgal bola yogirete kandare sidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounass TV calminaɗi teddude faade moon kala ɗo mbawɗon tawede e johliɗi paame tan konngol amen waynoto ko ɗo e wuro teddungo ngo Madina Gounass on paami gonko Sinthiane ceerno Seck Siraji Dine ceerno mawɗo radiallahu taala anhum mbo Sinthié hitande ujunere e temedde jeenayyi e capantati e jeegom ko saari sunna mbiyen ko rewde Allah tan woppude kadi mum caggal nde jettuɗen Allah dokkuɗo en cellal e hattan ha joguiɗen softede e ndeɗo ñalande hande kadi gam etade yettinde yewtere nde en duuli e nelaɗo makko Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe on paami gonɗen koye talata no hawri e ɗiɗi lewru septembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko noon gonirɗen e talata no hawri e jeenayyi lewru Rabiul Awwal woni lewru mawlud jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yeeɓiyankoɓe tedduɓe eɗen jaare e tonggode nayyi e nder jewte ƴogirde gandal e nder Ayaw Gounass TV ɗum noon jokki rewidade so hawri tewelere jeeyiɗo en kaalino ɗum e arwonde nde kuccanɗen ko on ɗon jemma tedduɗo jibinede annabi sallllahu alayhi wa sallam sikki ala e oɗo ñalawma hande nde ɗo tonggode nayyi koye on ɗon fannu jogorɗen nayade so hawri tewelere jeeyiɗo ko ɗum saabi bismiɗen goto e joom gande en mo gandantuɗa eɗen jogui e muɗum jorto ina fota wawde feññinande bandiraɓe ko ina nafta ɗumen kono kadi mo pamɗen ina fota wawde feññinande en ɓuure on ɗon jemma tedduɗo jemma jibinede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kono kadi mbiyen emo limte e almameɓe saabu makko wonde almami juma ɗimmo ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass to leegal noddirtegal sifaw hay sinno mi haaɗiɗo hewɓe paami joddiɗen koye ceerno men ceerno Bassirou Thiam mo ceerno Ousmane Thiam mo Seydala Diali Thiam ngoɗo asko ina fammina moon joddiɗen koye ganda kono kadi ngoɗo asko ina fammina moon joddiɗen ko e mo gandantuɗa ko joom gandal mo bandiraɓe foof beltorto e nande sawtu muɗum kono kadi mo gandal mum taccatiri naftora ɗum noon ceerno min dokkuma konngol calmina yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sayyidina Ousmane Camara min calminima calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Gounass TV en mbawi wonde e jokli aduna o fof alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah sen o ko sen diwidaɗo minen kam miɗen diwidi ɗum no fewi miɗen gandi no min diwidori ɗum ni ko noon o rewidora e aduna he fof ɗum waɗi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe alhamdulillahi rabbil alamin bisimilla moɗon tigi a jarama no fewi ceerno Seydi Thiam ɗum no musidɓe tedduɓe wadde en paami no joddideno en kadi enen nande calminali ɗi ɗum noon ko adi eɗen naata e nder yewtere nde ma en jaade bandiraɓe men ɓe gandantuɗa ko sponsor uji nder yewtere ƴogirde gandal tawi kadi ko musidɓe dariɓe wallide Gounass TV eɗen jettaɓe ene jeeya hen ceerno Baro Diop to leegal Amanatullahi kankone kadi ma on pamoy ɗum e nder vidéo ji ɗi kono kadi numéro téléphone foof ina rokkira hen caggal muɗum kadi ma en jaade musidɗo mo gandantuɗa ko ceerno Souleymane ko Diallo o yetta to wuuro ɗum fani ko kamɓe gari jaggande yewtere ƴogirde gandal e nder Ayaw Gounass TV ɓe jarama no fewi. ana selli ko gonga mi wima ceerno joom jamanu feeni bawɗo safara malaɗo wune noddiranon ko ceerno Baro Diop an musidɗo tedduɗo gonduɗo e rafi a jiɗɗima e kala nokku a safrima e kala nokku a ronki dañde afiya sa jettimuɗo ceerno Baro Diop ma wi alhamdulillah so tawi gonduɗa ko e rewa dok musiti sa jettimuɗo ceerno Baro Diop ma o safri on no rafi ha sella mi wima ɗum ko debbo e gorko foof poti hen an gorko gustiɗo sembe e dow daɓɓuɗi sa jettimuɗo ceerno Baro Diop ma ceftu cellal ɓandu maɗa sanne so tawi ko feere gonduɗa walla ko jaɓe ha bandiraɓe tedduɓe o gandu ina dañi hen wonere sa jettima ɗon tan musidɗo tedduɗo ma sertu hen haalaɓe ceerno an musidɗo tedduɗo aɗa wonde estomac ina tampinma walla tawi ko jaɓen gonduɗa musidɗo tedduɗo wat feere jokkodire ceerno Baro Diop ma itti ɗum haalaɓe e ɓanduma kala rafetewmiɗo e nder ɓanduma guila e koyɗe musoje ha e ɓandu wuloru walla an musidɗo tedduɗo ɓesgu ina sakkirma ceerno Baro Diop
ina jogui hen wone sanne ceerno baro Diop ko laaɓi kimɓe leyki ɗiɗi so tawi ko ɗo bangel longal ha bandiraɓe tedduɗo ma o roki ñagude Allah kono ko ijitere ala ko wawi e ma walla an musidɗo tedduɗo dabare ina jagguma ma o ittani ɗum ha laaɓa ceerno no ndiyam woye jeygol ni ha bandiraɓe tedduɓe ɗum koye hono hojomaji tan an gonduɗo e gorko ladde walla debbo ladde sa jettimaɗo ceerno baro Diop emo jogui ñagude Allah ma sirtu hen ha laaɓa ceerno an musidɗo tedduɗo so tawi ka danniɗo aɗa ronki dañde kayitaji wat feeri jokkodira e o gando jom wone ko seeɗa e ko jangtiɗen e gandal ceerno baro Diop sa jettimaɗo o gando ma taw ɗon ko ɓuuri ko jangta ko ceerno baro Diop emo tawe ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass sa jokkodiri e makko e oɗo numéro téléphone to banggue WhatsApp walla appel ƴettu caggal indicatif Sénégal mbatta ko 77 219 16 91 a rewi e ngol lawol ma yetto on gando ceerno joom jamanu joom gandal malaɗo wune ana selli ko gonga noddira non ko ceerno Souleymani Diallo ko goto e sukaɓe ɓe geno teddiniri gandal ko Allah jogui gandal e dokki mum mo wela kala o teddiniri e jeeyaɓe mum omo geno teddiniri gandal baɗagal barke tawi o ronti ɗum koye jinnaɗo makko gorko ceerno Haruna Ngodo Diallo ana selli ko gonga omo inde mum natti e dartol duna ha bandiraɓe tedduɓe pulaar wi korona ka tiiɗaɗi ceerno Souleymani Diallo joom safara ganni so tawi ko longal jiɗɗa walla wadde listakar manam wadde ƴewgal ndaw ko o ceernajo laaɓa ganduɗo inde Allah noddete noto ana selli ko gonga so tawi ko e ɗengal gonɗa wat feere jokkodira e ceerno Souleymani Diallo jiɗɗa ko hoodere maɗa fetta felñe yalñito dañde martaba dañde ɓayre ar jokkodire o gandu Allah jiɗɗa ko nden ka hunu ko e yitere guili e ɓesgu ma ha e jawdi ma ar jokkodire ceerno Souleymani Diallo ɗum koye hojomaji tan ceerno Souleymani Diallo waɗata ɗum ana selli ko gonga mi wima an musidɗo tedduɗo aɗa jogui neɗɗo maɗa luttude caggal leydi manam aɗan majjodiri e neɗɗo maɗa ɗanninoɗo sa jokkodiri e o gando so waɗanima duwaw tan ko joni mbiya hayyo o ko ceernajo laaɓaɗo e on ɗon fannu jiɗɗa ko dañde galle deƴƴo e dow pamodiral ar jokkodiri ceerno Souleymani Diallo joni ina rokkimo wone on ɗon fannu so tawi on jokkodiri tan ma a wi alhamdulillah ceerno Souleymani Diallo ko kullu fannin so tawi ko jawdi maɗa jiɗɗa jamnude e nder jofdema ceerno Souleymani Diallo ina laaɓa e on ɗon fannu so tawi jiɗɗa ko ndenka ikisal jawdi ma tawa gujjo ala hen gueɗal ar jokkodire ceerno Souleymani Diallo o ceerno makkuɗol mum sojjata duwo gueno ina jaabo enen kala doganen ceerno Souleymani Diallo to wuuro umfani ko leegal e Madina Gounass guili e ƴewgal ha e londal foof dey ar yetto ceerno Souleymani Diallo so tawi gonɗa ko e nder leydi Sénégal walla ni e leyɗele takkiɗe leydi Sénégal wat feere jokkodire makko e oɗo numéro téléphone emo heɓoto WhatsApp walla appel so tawi a rewi ɗo tan ma a yetto on gandal laaɓaɗe cukalel laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɓe mi wima joom gandal joom dokke ɗum noon musidɓe tedduɓe joni joni o so tawi en garti e nder lelgo yewtere nde ko ni jogori sifrade so hawride welede jeyɗo jogoɗen yewtude koko fewte on ɗon jemma tedduɗo jemma jibinede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon ceerno ko adi eɗen gaara e ɓuure jemma minen jiiɗi siftinede nelaɗo to banggue jibinande ha e jinnaɓe alhamdulillahi rabbil alamin ko namdiɗa ko namdal mawgal min ganduɗa jabade ɗum no weeɓi weeɓani sabi ko kanko mo namdiɗa o sifori noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo ko Mouhammad ibni Abdullah banggue makko ko Aminatu bintu Wahbi won nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jibinaɗo Makka o mawni ɗon o woni ɗon ha heeɓi duuɓi 40 nelal Allah ari e makko caggal nelal ngal woni ɗon duuɓi 13 woni o dañi duuɓi 53 o feri o fayi Madinatul Munawwara nder Madina waɗi ɗon duuɓi 10 gurdam makko fof hawri duuɓi 63 o woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o feeñi e aduna faade ñalawma hannde o ɗum ujunere e temedde joyyi mbiɗen anniversaire makko hannde sono limee ko 1500
duuɓi ujunere e temedde joyi ko feeñi aduna fati hande kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin heeñigol makko e aduna koye nduɗo lewru ndu gonɗen mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam 12 mum walla mbiyen 12 jamma 12 no jofi 12 woni jamma altine taade koye lebbi meɗen eyi koye lebbi tubakoɓe o feeñe aduna ko 20 avril 20 avril o feeñe aduna kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗi mbiya ko 571 miladiya caggal jibinede Isa wonde Isa re heccimo duuɓi temedde joyi e capanɗe jeeɗiɗi e goho won mbiɓe noon ala sen duttima he e calcul men wonɗen koye 2025 wadde o feeñe e aduna ko 525 Isa heccimo ko duuɓi temedde joyi e nogas joyi ko luure ɗum ko luure sira alhamdulillahi rabbil alamin no mbiɗen ni to banggue hijriya kanko nelaɗo heeɓi duuɓi ujunere e temedde joyi to banggue miladiya o jibina ko 20 avril 571 miladiya heeñigol makko e aduna noon ko feet mawɗo o nandi ɗiɗi anduɓe men fof ɓe jimi ɗum ɓe jimɓe seydil haji malik mo wiya mawliduhu bihi sharafun wa khirun wa iidun duna ayadil uyuni jibinede nelaɗo ko teddungal woni hen wonande aduna o fof ko moƴƴere woni hen wa iidun ko iidi woni feet mo ganduɗa no ɓuuri feetuji aduna o fof eɗen gandi julde taske ko feet men enen julde korka ko noon feetuji ne keewi oyi kono hono oɗo feet ala jekka ko hunde mawde kuccanɗe woni jamma jibinede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tawono koko Allah weltori Allah welti o haaldi maleykaji makko ɗi wonde addebe makko ona feeña e aduna omo welti yoɓe belto o wi maleykaji ɗi jeehe jaɓɓano ɗon kammo ɗum waɗi ne gata wari heeɓi ndene makko woni Amina maleykaji ne ngari no tawtoɗa hande en ɗo sen debbo ngari wino wiyete ko hôpital wadde e sage-femme kanko ne gata wari heeɓimo o noddi ko biyeteɗo Chaffaou ko yummu Abdourahmane ibni Awf ko sahabiyanke mawɗo e sahabaɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kadi ko galo ɓurnoɗo aldude e maɓɓe ko woni mo nannoɗa omo doga ngalu no abbo omo ko dañi fof o weddoto kono ngalu makko no ɓuula no gilɗini donc Abdourahmane ibn Awf yummakko noon woni Chaffaou ko on o nodduno e wallumo ko on tawtorano jibinegol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam maleykaji ngari tawtorede aɗa andi famɗinoɓe mbuɗo jamma ɓe gondi koɓe ganda walla taw ɓe janggani siira nde o feeñe e aduna o islu o yetti Allah maleykaji ɗi mbimo yarhamukallah andi kadi ɗum ko hunde mawɗi maleykaji ɗi mo yarhamukallah haɗani ɗon de koode gummi dow asman ko jemma mbiɗen koode peejata ko jamma koode gummi dow asman ngari ha jimi e makko ngari tawtorede jibinegol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wa tadallat zuhru nujumi ilayhi fa adaat bidawiha al arjaw koode nurɗude gummi dow asman telli ngari ha ɓaadi o wi banggueji ɗi foof nurdi ɗo makka ɗo jibina lumiére koode ɗe leerɗe gila makka ha Cham Baytul Maqdis Palestine andi kay Allah yiɗi ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam andi kay mo jammago ko mawgu ko Allah adi weltorade ɗum maleykaji ɗi belti koode ɗe belti honƴi woni e weltodirde e koye mumen honƴi funnague no dogana paye hirnague nde teddinira ɗumen ɓurɗo windere nde feeñi e aduna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haɗani ɗon de jinneji gonɗinɗi Allah ɗinne belti wal jinnu tahtifu wal anwaru sadiatu jinneji ne gewso no mbaɗa erago tinte koye ɓurɗo windere nde feeñi e aduna eɗi ndewi e beddaji makka eɗi cooro e beddaji he ko ni ɓe tiniri wonde nelaɗo feeji e aduna
eɗi beltinirami yimɓe ɓe andi kay o jamma ko jamma mawɗo ko ono woni jamma kuccanaɗo woni jamma nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sen mbi eɗen kaala ɓure muɗum en gaydata saɗa jibinan nder heewi kawisaji ay jibinan nder heewi kawisaji taw en kaalani gueɗe goɗɗe ɗe jibinagol makko ngol tan en mbawa gaynude ko feeñno hen e kawisaji enen noon Allah yeeɗi en goni gonɗinɓe ɗum en goni jaɓɓe ɗum en goni wurtinoɓe ɗiɗo ñalawmaji hajan guel lewru nduwi goho eɗen puɗɗudi e muɗum nelaɗo e hoore mum sallah sallam o mawninanno ñalawma jibinede wona enen ko hitande ha hitande kanko ko yontere fof hawa namda e mbimo an holko woni sababu aɗa mawnina ñalawma altine so ɓe jii altinere tan o wi zaka yawmun wulittu fihi o min koye altine jibinade woni altine kanko altine fof o mawninanno ñalawma enen ko hitande ha hitande woɓɓe noon so tawi no darono mbiya ne jedda ɗum enen ndeɗen gonɗiɗi ko Allah weltori ko maleykaji beltori hoore beltori jinneji beltori nelaɗo weltori ɗum enen eɗen beltori ɗum e mawnira nguɗo jamma ko inchallahu taala ɗum no musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounass TV machallah en paami to on ɗon banggue ko yettudal no feewi ceerno faccirani men ɗum ha labti ɗiɗon kawisaji ɗi gandantuɗa ko e jibinede annabi sallllahu alayhi wa sallam kawisaji peññoɗi en ha eko nandi hen ceerno ha joni en goɗɗata ɗon kadi koye on ɗon jemma woni ko kuccanɗen kono mbiruɗa ni eɗen gandi won yimɓe ina jedda on ɗon jemma e ɗum nene kadi on banggue kadi miɗen jogui gartanamen on ɗon fala ɗum woni ko mbiɗen ko wiyete holla haɗa en yeddon on jamma ni ko holla haɗa en yaani laabi men suufiyankoɓe woni yeddoɓe yedda laawol tijani e yedda laabi suufiyankoɓe ko nden ɗon fedde tan noon yeddoɓe laabi suufiyankoɓe ko ɓen woni yeddoɓe mawninagol jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam Mouhamadoul Bousayri mo gowɗen haalde mo ganduɗa komo nelaɗo weltortono jime muɗum haalde nelaɗo no feeñanon noon kanko Bousayri andi hay sawata koɓe laabi suufiyankoɓe salaɗo ɓe Cheikh Tidiane ɓe mbi wonde ko Cheikh Tidiane wi wonde nelaɗo feeñani ɗum hokki ɗum laawol tijaniya ɗum woni koɓe jeddi ko ɗum woni sababu ɓe jeddi ɓe mbi ɗum wawa wonde nelaɗo feeñana mum face à face sino ko koyɗol mum ɓeyi kono oɗo Mouhamadoul Bousayri nelaɗo no feeñanon ɗum Bousayriyu en mbawa wasde haaldemo haade kalten ko mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗata mo nanta o on mo nanɗa no yimi e aduna he foof Tiwawon ha e ko wona Tiwawon so lewru ndu darima tan tawno waɗi ko dame sappo jemma fof ɓe ƴefta damal so wi balɗe sappo wona deftere nde timmi sappo e goho wona jemma mawlidi nabi yo taw nenelaɗo no jooɗi omo yima ɗum gila hoore deftere nde hande jooɗi kanko Bousayri wonno sababu mum o rafi cattuɗo heɓnomo kanko Mouhamadoul Bousayri ala ɗo safraki o ɗamtindi hankkadi o jebbili o fadi mayde jamma o yi nelaɗo ari e makko moowi ɓandu makko ndu tan o selli wayno meeɗa rafede ni hay caggal ɗum haw yalti aduna hay hunde mum sa yim kanko Mouhamadoul Bousayri te nden e makko o yimanno ko lamɓe e alɗuɓe nalanke o adori nalankagal adori noon o abbatono ko lamɓe e alɗuɓe ɓe no yimanno o rafa noon o yehi partout o ronki sellude nelaɗo nde feeñide mo memimo tan o selli nden o wi wa munzu alzamtu afkari madaihahu wajadtuhu li khalasi hayra multasimi ñande tan o wi mi harmini mantude lamɗo mi harmini hankkadi mantude alɗuɓe joni ko nelaɗo tan mantanmi nden o fuɗɗi deftere ɓurde nde omo yima ha o ari e jimol fa mablahu l ilmi fihi annahu basharu tan o sanki mablahu l ilmi annahu basharu o woni hattude gandal yimɓeɓe nelaɗo o yimɓeɓe ha ganda ɓe ganda nelaɗo ɓe mbawa sifade nelaɗo woni ko namdotoɗa ɗo ko goto fof haalta tan ko fodde mum kono mbawa haalde fodde makko oyi gandata ɓe ganda nelaɗo kattude gandal mabɓe e nelaɗo ko andude ɓe nelaɗo ko joom ɓandu ko neɗɗo
ɓe nganndi kay nelaaɗo wonaa Allah eɓe nganndi nelaaɗo wonaa maleyka nelaaɗo ko neɗɗo koye ɗo kaaɗi e tan o saggi o deƴi haa woni balɗe nelaaɗo wimo sini ya Mouhamadou Bouchayri nelaaɗo mo jokku moɗo heeɗi o wi nelaaɗo lam uwaffaq bil misra issani o mi ronki hawridineede e rajja ɗimmo o mi ronki komi cagguɗo nelaaɗo wimo ɓul wa annahu hayru halqillahi kullihim mi mbiɗa kattuɗi gandal maɓɓe e am komi neɗɗo rewni heen wonde ko min ɓuri moƴƴude tagore Allah ɗen nelaaɗo saggiti on sahaa o kontini kadi gandal nelaaɗo saggitimo haa o timmini deftere nde o saggani woni gila nden kadi o dartinani mantude nelaaɗo sallallah alih w sallam haa waɗa e deftere hamsiya hannde nde keɗotoɗa eɗen pira saha saha fof nden deftere ko deftere kadi nde Cheikh Tidiane ɓuri yidde nde o ɓuri suɓade ceerno jaafoɗa haade en yawtude ɗum to baŋnge burdu minen jinno andinede iride nde honko firata eyi burdatu ko wudere mbiyan noon ɗum ɗo ma o ƴeftat tan seeɗa bisimilla ala ceerno andi ɓe jiiɓodir inɗe ɗe kono deftere burdi nde lasɗinere haqiqa ko buru firi buru ko cellal buru ko cellal sabi cellal makko ngal addanimo yimɓe nelaaɗo yon noon no zamanuji jarata ɓe bencodiri inɗe ɗe deftere Ka'bu bun Zuhayr banar su'adu ko ndeni wiyete burdatu eyi ɓe jiiɓodiri inɗe ɗe nden woni burdatu bo oɗo burdi mo mbiyeten burdi o wiyete ko buru cellal sabi ko cellal ngal addanimo yimɓe nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yon noon burdatu o firi ko wudere won woɓɓe yiɗɓe tan moƴƴitinde ha feewa ɓe mbi ko nelaaɗo ƴefti wudere suddimo o tini afiya won wiyoɓe noon kono haqiqa tan burdatu o ko Ka'bu tottano ɗum nelaaɗo hokkunomo wudere muɗum Ka'bu ne ko jimowo nelaaɗo no Busayri e jimiranno nelaaɗo ni te kanko ne de to jaɓi Allah kanko Ka'bu nelaaɗo sappaninomo ko barowo mo kadi haali sahabaɓe Ka'bu kala to yiya koye wari tawno waɗanno kanko ne jime omo yenna nelaaɗo omo yenna sahabaɓe an kan noon o huuli jonno omo yiɗa moƴƴere Allah jolni e ɓernde makko yo jaɓ Allah waɗi o fokkiti ummi nokku makko o yeehi o yide nelaaɗo sallallahu alih w sallam mo feññino l'islam makko o wari ha o jetti o tawi nelaaɗo no jooɗi te sinno o yiyanoma tan ɓe mbarannomo sonade ha tawi nelaaɗo no jooɗi e sahabaɓe o dari tan o toƴƴitani o fuɗɗori yimde debbo ɗonno ko jahiyankagal adari ɗum no suuɗaki debbo o wiyete ko su'adu o wi banar su'adu faqal bil yawma matbuulu mo tayyamun israha lam yufna maqbulu o sifi su'adu no way yidde ɗum e no way haɗede ɗum nelaaɗo dartinimo eno yima su'adu ni wimo ya Ka'bu man hiya su'adu an kam o su'adu mo siforiɗani o debbo holi kañum o wi ihda banati ammi o ko gooto e ɓiɓɓe rewɓe bappaño babam to kooso mi ƴamimo kono ɓe jaɓani hokkude mi nelaaɗo yo mo mbaɗani yidde ko gooto e maɓɓe on nelaaɗo bisimilla jokku o jokki ha o wi nelaaɗa e oɗo su'adu mo mbami ni yidde o wi hannde o yalti e ɓerdam o yaltiri ɓerdam ko sababiɗe ma seeɗa mbi yimɓe no wayi bonde no wayi wawde nangude neɗɗo o wi hannde mi yejjitimo o yalti e ɓerdam o yaltiri ɓerdam ko sabi ma wone mantude nelaaɗo ha o yetti toon inna rasula la sayfun yustaba'u bihi muhannadun min suyufillahi maslul o wi oɗo nulaaɗo Allah ko silama ka ina nuurɗinore kadi ko silama ɓurkarimɗude e silameji o woni oɗo nelaaɗo sallallah alih w sallam ko ɗon nelaaɗo tottimo wudere nde te ko wudere soccodirnode e ɓanndu nelaaɗo itti wudere nde tottimo haɗami ɗon de nelaaɗo hokkimo guiloɗi temedere tawno hankimi wi ɓe jano janngal ɓe kaɓe hefereɓe ɓe keeɓi janngal ɓe gaddi gueloɗi temedere nelaaɗo yi fof yo nam ɗum woni wa qad haba Ka'ban gadata madihihi bi burdatin woni ko namdiɗa bi burdatin wa mi'atin min ayni wa qad haba nelaaɗo hokki Ka'ban Ka'bu bun Zuhayr gadata madihihi subaka mo o dawi mantude nelaaɗo hokkimo bi burdatin wude ɗum addi burdatu wa mi'atin e temedere min ayni ɗim jeeni nelaaɗo mo yinno yimede mo yinno mantede wahabiyen koɓe noon ɗum cali nelaaɗo o ha yimi nelaaɗo o ha maani te nelaaɗo koko o weltortono
ƴeewa Hassan ibne Sabit e Jaadiyu ɓe ko julɓe ɓoyduɓe makko no jiiya hen ceerno Amadou Ndiaye en ɓeeɗo ndewra ni ɓe ndewranno e Nelaɗo ko toon ɗum ñemtina ceerno Amadou Ndiaye ndewranno e ceerno no jibani woni ɓe ndewranno e Nelaɗo ɓe jiba ha Nelaɗo weltiniri ɓe subaka goto o wi Kaaba dokkumi ɗum ko guenuɗo temedere dokkumi ɗum ko wutti mo memni ɓornade on noon jobdi am e moɗon ko aljanna ande ko wonno yimɓeɓe wa bashara al Jaadiya wabna Sabiti bi jannatin jazaa shi'rin unsubi Jaadiyu e Hassan ibne Sabit o weltiniri ɓe ko ɓe naatoɓe e aljanna bi jannati ɗum noon ko jazaa o wi ko ɗum woni jobdi shi'rin unsubi jimri mon ngarɗudi jima toon kamɓe ko ɗum woni jobdi muɗum Nelaɗo koko weltortono ɗum waɗi ko mbaɗe hen ɗo ko hunde mawde kala jimal ngol jeftuɗa aɗa manta Nelaɗo onon joni mbi toon jannguɗon ko Pulaar o Arabe o Anglais o Français o fof foti e Nelaɗo sallallah sallam an ka yimmota o wi man madahani walaw bi bayti hayso jimal gotol sa yimi ka o wi kuntu lahu shafi'an yawmal qiyamah o mi tefanamo ñalawma tara an ko hunde mum mo yinno yimede mo yiɗi mante sallallahu alayhi wa sallam man madahani walaw bi bayti hayso jimal gotol so Arabe o so Pulaar o ɗemgal bawgal wonde fof kuntu lahu shafi'an yawmal qiyamah ko min wonata tefanomo ñalawma tara Nelaɗo ɗon mo tefani fof ko ɓocciti koye ɗin ñalawmaji kuccen ɗen alhamdulillah eyyi Hamziye caggal no waɗi ɓurde nde o waɗi kadi Hamziye omo yima Nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Hamziye o ko deftere nde ceerno men Cheikhna Ahmada Tidiane yiɗi radiyallahu taala an deftere nde mawni e makko andi hono Cheikh Tidiane yidde jamma mawludu ala hono makko e wawde mawninde e wawde wurtinde e gurdam makko e gurtiniranno jamma ko deftere Hamziye kamɓe ɓe jimatano yimre wonde tawno deftere Hamziye nde waɗi ko 450 ɗum waɗi gila arwan jamma ha wattande jamma so e puɗɗima de fajiri feerata hawra ko deftere nde jooɗi ɓe namdinomomo kamɓe almuɓe Tidiane en koye mbi jonno Cheikh Tidiane so hoddirama min gaydi Hamziye o holko min pawata hen o wi wata pawe hen hay hunde wata pawe hen yimre wonde wata pawe hen zikruji wiide gano wirde en ɗum ɗo o wi ala juule e Nelaɗo tan sallllahu alayhi wa sallam juule e makko caggal Hamziye kay wata pawe hen hay hunde wonde kanko Cheikh Tidiane wi noon fa innaha leylatun Cheikh Tidiane wi noon fa innaha leylatun tusalla alayhi ko jemma mo omo juule caggal son timmini Hamziye o ɗum waɗi o sharhini deftere nde pour ha yimɓe ɓe ɓuura famde holko Busayri yu haalata ceerno Busayri yim tan jimol hen fof noon o sharhino o haali hol hen koni fandare mbeɗa yimɓe ɓe ɓeydo famde ɓeydo kadi wawde naftorade ko ɗum woni ɗeɗo defte ɗe ganduɗa eɗen barkinoro ɗum e ɗiɗo jammaji ko o woni Nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah taas eɗen barkino Allah kadi tawna en jammagu ngu ɓenna kadi e dow jaam ko rewa hen Allah e ko Nelaɗo juula hen fof Allah jaɓana en ko duwa hen fof kadi Allah jaabo bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ko namdal wattan min keddoɗa ko yettudal en feewi noon a jarama no feewi nde mbawɗa faccirande men on no banggue en gartat ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass jemmo ina wurtineɗo hay sinno ko seeɗa minen jiiɗi gartana min no ceerno mawɗo wurtinirannoɗo oɗo jaam bisimilla en andi mawlidin nabiyina waɗetenoɗo e gurdam ceerno yehi noon ha ɗum ɗeɗi ɓurtade rewɓe batti arde he no ganduɗa ni ceerno en ko laaɓal tan o andi ɗum ɗo to fayi to wawi jibinede goɗɗum kiso e wonde en dartini mawlidin nabiyo kono nden na waɗetenoɗo o wi en dartinami noon mawlidin nabi enen ko hen tan koɗɗen hen tan gonɗen goto foof noon yo waɗ ɗum galle mum wadde e ɓesgu muɗum ko ɗum addanno ɗum dartade yehi noon hankkadi duuɓi no jarata ha yimɓe gaari ñakti ceerno gadani kadi ceerno hoɗanimo en mbaɗat taw kono ceerno yiɗiri ni eno sunna o yiɗiri ni hankare ngala bakkal ala rewɓe wonɓe jillodirta ɗum hande yiitude ɗum e nokkuji e aduna he weeɓani Madina Gounass noon ko noon Allah waɗani ɗum jeeya jooɗoɗen mbaɗen mawlidina biyyi e needi gila arwan jamma ha jamma joofa taw ko worɓe meeɓe taw debbo fof jillaɗi hen hankare fof ngala hen musidɓe tedduɓe ha joni ceerno mataw ko honno fanno tan jokketen
to gonge aɗa haalanno Alaji Malick Sy Diaty windi ɗum so tawi ina waɗe e sunna jokke so tawi wona won ko wi ala awdumu leyla alwiladati hisbatan ida lam yakun nahwa alharami udulu kanko hoore makko ko noon wino Alaji Malick o haalni almuɓe makko o haalni dental makko jamma jibinedene laaɗo o wi mawdine ɗum wurtine jamma ko ha koye yo haw noon jillani e gueɗe karmuɗe ya taw worɓe e rewɓe jillodirta gueɗe karmuɗe galani so ɗum jilli hen tan e woppa goto fof mawnu e galle mum noon Alaji Malick Sy wi ko ɗum waɗi nde ɗum ɗefno feeje ɗo tan ceerno arihi ɗum zamanuji noon na jaaha ha yimɓe gadani ceerno men oɗo inchallah ma en mbaɗir no ceerno yiɗiri ni eko wuro ngo sinta e muɗum ay nde deftere Hamziya nde kalɗen woni ɓuranno yimeɗo ɗo e mawlidi nabi e gurdam ceerno nde yimirteno fa seetlijari kayde yimirtenoɗo ha joni mal ala joni heewi han kadi gasidaji jilli e gurdam ceerno mawɗo kalani gurdam ceerno mawɗo ko deftere Hamziya nde tan ko teskotomi hen heewani ko ndonno enen eke guittoɓe no guittirton ni miɗen namdi miɗen guittiɗo jinnade ko heewi deftere Hamziya nde ɗum ɗon ko gila Madina Seydil Hadji Ali ɓen ɓe o ferdunoɗoɓe ko ɓen jimanannomo kanko ceerno ɓeɗo joni jooɗi ɓe ɗo ɓe kam ƴe keccimi ko woɗɗi ceerno yimɓeɓe gollati hen bammadere bambelle eɓe gandi nden e gurdam ceerno ɗum ne soɓe jimanno ko o bar waɗanammaɓe ɗo mi waɗanno salli ya rabbi summa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u wona ko ni miɗe jiminanno e gurdam ceerno ɗum hayso wona mawludu taw ceerno ne jooɗi caali ɗo ɓe daro ɓe jima to banggue maɗuhol nabi ceerno ɓurno yidde ko Hamziya to banggue mantoje Cheikh Tidiane ko muniyete muride ko ɗe ɓe jimananno ceerno so jooɗi ɓe piliyani he saaha o ronka jaggude hoore makko wona e woyde ha o ronka jukkude ɓatu wona gandi kaala ronka kontinde bahu makko Baba Issa wona e ƴeftude kaala mum no fampanamo gite makko goɗɗo ɗon ceerno Ousmane wi ɗum noon taw o siftori ñalawmaji maɓɓe belɗi Madina Seydil Hadji Ali ko ɗum siftiri tan o wi waya ha noon ñande foof saaha ara tan an kam tan e keɓitagol Allah tan ɓe jima haɓe gayna o waɗa bato makko kono saaha wonno wayata o ronka jaggude hoore makko Hamziya o ko on yimetenoɗo salli ya rabbi summa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u tigi wadde ɗum jangguinde tan wonande waɗoɓe gasidaji ɗi ɗum ɓuuri heddade ndinɗon mbaadi haali ceerno ko ɗum eyyi ceerno kayne haala ɗum kono noon kadi sa ƴeewi fof gotum ko bantoje nelaɗo tan sallllahu alayhi wa sallam sa ƴeewi koɓe ñimata ɗo ko fof ko e bantoje nelaɗo saaɓe ñimata ko kasidaji Alaji Malick Sy en ko ɗen ɓe ñimata ɗum kam ɗum tan ɓuuri wawde yimde ɗo jima Alaji Malick Sy so wona ɗum burdi o e Hamziya o mawlidaji men kam ko dimi kam ɗi tawtorami ɗo ɗi ɓurdiɗa yime hen Hamziya ne yime hen eɓe jilla hen noon kasidaji Seydil Hadji Malick kadi fof ko meɗen kono e gurdam ceerno kay ko mbimami ɗo alhamdulillahi rabbil alamin musidɓe tedduɓe mataw en gaare wattan yewtere nde ceerno joni konngol maɗa wasiya tan faade denndangal julɓe haade julɓe foof ene jogori yeɓoyde oɗo vidéo on ɗon jemmo tedduɗo en nani seereɓe ɓe kaali no jemmo foti mawninirede ene foti jaggirede holko gon joguiɗa faade denndangal julɓe alhamdulillah gollam hen e wasiyam hen koko mbasiytomi hooram ko tan caggal noon yettude on yettude man Ousmane Camara ɓe gollitta e Gounass TV no walli no feewi minen e koye men no arta e men yimɓe no kaala mbayi weltade e selma o ɗum ko hunde mawde yo Allah ɓeydu moƴƴere nde Allah ɓeyda kadi mo heeji ɗi e caggal ɗum ko mbasiytomi hooram ko tan ɓeydade tinnade labde e laɓɓinde surtout kadi ɗo enen Madina Gounass jembabu ngu no gowɗen wiide ni haade Allah no newnanen ko ɓurno tiidde ko Allah ittani en ɗum jillodirgol rewɓe o worɓe so wonti hankkadi ko sukaɓe cippirte jomumen ɓeydo tinnade nehde ɓesguji ɗi goto foof haalda e sukaɓe mum so tawi no gara jemma mawdude comportement mo e poti ardude donno ko feet mawɗo jomumen looto ha laaɓa ñanto ha yooɗa garda e leydi soɓe jottima kadi ɓe jooɗo ɓe deeƴa kamɓe ɗo wasiyo ɗum jinnaɓe kala goto e wasiyo ɓesgu mum sono ara ɗo yo tinno ɓiɓɓe mum yo ceno ɓe deeƴa ɓe neho so nder jama to e boowal jama
kono wowi waade ni eɗen gandi gila e sippiroji sigorigo ha e doddo hay ko nandi hen saha gulali mabɓe ɗi telɓina yimoɓe ɓe telɓina nissoɓe qur'ana telɓina ɓe ganduɗa no kucciri funnague ne jogui kurisaji mumen ne juula e nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam enen hande ko ɗum tan ɓuri wonde muskila ni kono kam banggue jillodirgol rewɓe waɗi ɗum kam caɗele fof ngal sukaɓe ɓe noon kala no ɓe ndeeƴiri e kala no ɓe nohori e kala no jinnaɓe ɓe balliriɗe mabɓe eɗen ñaaguiɓe ɗum Allah rewanan en jammo ɓe ne e dow jam barwa hen Allah e ko juula e nelaɗo fof Allah jaɓa jaban bi jaahi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ɗum min calmini bandiraɓe ɓe fof kadi min jafnima kala ko fewani hen ko weñi hen e ko oñi hen min ceerata e yafnade tawno lemsuɗo kam ko noon tan musidɓe tedduɓe yiiɗiyankoɓe Aya Gounass TV machallah ndere tongode nayyi e nder jewte ƴogirde gandal koɗo wonde ponnuɗen en paami kala meɗen koko fewti on ɗon jemma tedduɗo jemma jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ceerno Bassirou Thiam wonno koɗo meɗen oɗo ñalawma hande ko yettudal en feewi kala ko fandidirnoɗen eɗen daña e makko en dañi ko ɓuuri ɗum en jettiri ɗum Allah no feewi eɗen gandi en kewan wiidemo ɗo banggue ayawoji ɗi kono noon o jaaɓi newnande men enen gam waddude makko nde ɗo yewtere wandi ni wadde en jettiri ɗum Allah no feewi ko teskade jogorɗo yeɓoyde vidéo nafa mo jomumen jogori dañde heno ɗum a jarama no feewi ceerno Seydi Thiam ɗum musidɓe tedduɓe en dokkodiraɗo haadi sahaji goɗɗi arno yettude yewtere nde ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo men en jetti to caméra to wonanmen ɗon ko Bassirou Diallo yeeɗiyankoɓe tedduɓe aadi o ko sahaji goɗɗi on jarama sahaji goɗɗi on jarama Ousmane Camara jiiɗo leñol daraniɗo ɗemgal bola jogirede gandalari hayyo Ousmane Camara jiiɗo leñol daraniɗo ɗemgal bola jogirede gandalari hayyo Ousmane omo jellita majata hayyo jam en dañi jogirde gandalari